weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to kidira diboli donnay tareji makadugo tumbo hamdallahi sare galo boleta baha ko waktu yoni hato korsa hamaduna yaya kame farana ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal ɓuuri teskede toon oɗo hen ñalawma hande ko awoɓe liɗɗi kame yeeyoɓe kolliri liɗɗi koko ngakki e nder leydi Sénégal tan to leydi Mauritanie jagorgal kalfinalgal gueɗe nder leydi ngala leydi Espagne ma won jillu muɗum oɗo ñalawma hande e nder leydi Mauritanie gam yurnitade ɗanleɗe ndewani lawola tan to leydi Mali hoorejo jagorɗo leydi ndi biyeteɗo Ismaïla Boubé Maïga waɗi jillu mum ñalawma hanki yaade sete timmuɗo toon to mofti gam yurnitade nden ka e kisala tan to Guinée Conakry ɓuuri teskede noon oɗo hen ñalawma hande ko jangguinoɓe wuuro ngo koko natani hofgo juuɗe ha ganda legal bitengal bambe to dañi sukaɓe duppuɓe toon ponoje tan to leydi Gabon laamu ngu ne heblono ko fate banggue sumgoji taw kadi ko sumgoji sarɗiyankoɓe jogorɗi wadde nogas e jeetati lewru avril tan to leydi Cameroun ko pelɓodiral e nder falde angal fona ha dadiɓe tatto mbasen pittali mumena musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e ɗiɗi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake ko fate ñalɗi diine toon to kidira e ko taari kidira kala ene mbaɗa erango nde mbawata nottade ñande sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetati nduɗo hen lewru ndu gonɗen waɗi ngoɗon erango noon ko ɓesgu ceerno Malick Diallo toon to kidira e gardugol ceerno Habous Diallo e kame ceerno Mamadou ceerno Malika ene wonde ceerno Dawda Diallo kame ceerno Yahya Diallo e dendagal bandiraɓe e taw kadi ko ɓesgu ceerno Malick Diallo kala e kamɓe noon ɓe mbaɗi erango e dendagal bandiraɓe kidirnaɓe ha tente maire wuuro ngo e kame laamu ngu taweteɓe e nder wuuro kidira kala aɓe mbaɗi erango dendagal almameɓe kidira kala kame duuɗe gonɗe kidira kala ha tenti e jeunesse woni yonta gonɗo e nder wuuro kidira ɓe kolliri noon oɗo saaha so yonti sukaɓe wuuro ngo ne kewi tambade e ɗiɗon ñalɗi diine gam kay darnude ko fate banggue base uji ɗi waɗa kadi siège uji e ko wona ɗum ko kadi ne waɗa erango e croix rouge gownoɗo arde e kala hitande e ñalɗi diine ɗeɓe gowno wadde e kala hitande taw kadi waɗante ɗum ko jinnaɗo mabɓe e woni ceerno Malick Diallo ene jeeya e yimɓe sincuɓe wuuro ngo taw kadi ñalɗi ɗi mbaɗata ko ñande sappo e jeeɗiɗi sappo e jeetati taw kadi ko nduɗo hen lewru ndu gonɗen ñande sappo e jeeɗiɗi ñande hen hoɓeɓe kala ma giw e kala jokli ha tonto leydi Mali kame leydi Gambie Guinée Conakry e ha tonto leydi Mauritanie kala dendagal bandiraɓe so tawi gari toon ñande on jamma ko jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam gam wurtinde sunna annabi o ñande sappo e jeetati ñande hen subaka kamɓe kala maɓe pottit ɗon gam yidde haalde e ɓuure ceernajo kame ceernajo ko golluno e gurdam makko e gam wasodirde e wajodirde ko fate banggue moƴƴere kame jokkere endama ma waɗi hen noon ko fate banggue ƴewdel cellal ɓalli taw kadi ardi tigui ɗiɗon ñalɗi diine ko ɓesgu ceerno Malick Diallo ha tente ceerno Habous Diallo omo teddiniri dendagal cate heblo sukaɓe Afrique omo teddiniri dental bite ngala weltare ɓiɓɓe fulɓe kame andu diine ma kame dente fulɓe kala e siftinde noon kanko ceerno Habous kanko woni gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique omo teddiniri noon dendagal julɓe kala nde mbawata nottade nde mbawata tawtorede e ɗiɗo hen ñalɗi diine baɗeteɗi toon to kidira ñande sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetati e nduɗo hen lewru ndu gonɗen yettini ɓattake o noon ko ceerno Habous Diallo eɗen ñaagui nde Allah subhanahu wa taala e hawridinten e ɗiɗo
ɗiɗo hen ñalɗi jogorɗi wadde toon ha joni keddorɗen ko toon to Fouta paalin ko toon to Donna ya tareji e toon to Donna e tareji noon ma en kaale jaltugol aduna oɗo hen gorko biyetenoɗo Maka Hadi Maka ɓurɗo andirede Kolosal mo indi mum woni Amadou Sada Sala ma en ketto hen noon musidɗo makko biyeteɗo Mamadou Sow taw kadi wo yewtide koye guelajo Moussa Sow e kanko simtanten ndeɗo hen sankare no yaruno. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique minama on juura on jettama kadi e darde nder ɗon nde yo Allah sembina on hen on ittani yimɓe kumpa no feewi noon won yo Allah joni ɗum ha juur e ko yidde duwnade on e duwnade aduna foof surtout kadi fulɓe ene wiyoɓe mbimi duttugol e joomum hono musidɓe ɓe Maka Hadi Maka Amadou Sada Sall lolluɗo Kulo Sall ibnaɗo Donnayi duuɓi ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e nayyi ɗon kadi waɗi cukagu makko ha caggal ɗum allittimo ɗon nayi mo Dakar o yirtodir toon e Lasli Fuutanaɓe walla jibnande Fuuta mbiyen par ce que adana ko jibnande Fuuta wiyeteno e kamɓen Mamadou Alassane Ly en Baba Maal en dante e mawni en wonna hen wiye Dalaba kamɓe fof gonduno hen e Baba Maal e eɓe gonde e Lasli Fuuta eɓe gonde jibnande Fuuta d' abord haɗa wonde Lasli Fuuta eɓe gonɗi ɗon ko Allah haaji ha waɗi saaha goto ɗo lappolo yaade guiƴi ko goto ɗon nayenajo wiye Saydou Mbolo yo Allah yurmo yafuno o abima ɗum hande eɓe jeehi ɗo henne Côte d'Ivoire en Gabon en parque ha Allah artini kadi e dow jaam eɗen gandi Kulo kadi wonɗo rewde Baba Maal en Tidjani An en no fof ari wona fulɓe tan o settanama kadi seedeji moƴƴi te settiɓe fof kaldi kadi ko Allah par ce que iɗi settade makko ko biyeteɗo ceerno Oumar Mody Sy o woni imam ratibo Donnayi fata ha laaɓa ɗum noon kala jaaɗo yeehi tan koye saaha mo foti yaade so saaha yontani yaadu waɗata ɗum noon yo neeb ɗum wattani e men yo neeb ɗum wattani e men Allah jarama on jarama Maka Hadi Maka ɓurɗo andirede Kolosal mo inde mum wonno Amadou Sada Sall simtunogol ɗo hen cimtola ko Mamadou Sow goto e guiƴiraɓe makko toon to Donna e tareji woni ɗo wira ñalawma hanki o e taw kadi o yewti ɗum koye guelajo Moussa Sow eɗen mbiya tan yo gueno yurmomo yaafomo e kanko e dendagal mayɓe julɓe kala no mbiruno ɗen e gardidi kabruji men toon to leydi Sénégal wonande oɗo saaha mo gonɗen awoɓe liɗɗi e nder leydi Sénégal ne teska liɗɗi koko ngakki ha tente liɗɗi biteɗi yaboye e taw kadi ko ɓurɗi wawde ñamede o saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal hollirama noon yogay awoɓe ha tenti kadi ɓen sodoɓe liɗɗi kolliri wonande kay e kala carton moɓe cooda oɗo saaha mo gonɗen ɓe kewi sodde ɗum ko ujunnaje tati ha ujunnaje nayyi mbuɗo so tawi noon ko kesuji mawɗi ɗi ne jaaha ha ujunnaje sappo kamɓene ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ngakkede liɗɗi ko ngakkede liɗɗi wonde ɗon nde so tawi ɓe coodi e kamɓene soɓe jeehi ɓe mbawata yeyde ɗum ɓe mbawata yaltude no ɓe jiɗiri ni hen ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale fedde rewɓe ɓe Sénégal naɓe kame Gambi naɓe e potiti ñande asende e ñande alende taw kadi ɓe potiri ko toon to Kaolaka taw noon waɗanno toon ko foire mawɗo no fewi taw kadi ne tawtora ɗum cikko hoorejo leydi Gambi e biteɗo Fatoumata Tamba Dieng Diallo e kanko noon omo tawtorno ngal ɗon pottigal gam hollirdemo wonande oɗo saaha mo gonɗen e leydi Gambi kame leydi Sénégal koko jokkodiri gam ɓamtare wonande rewɓe kala e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko ɓamtare ɓe mbaɗi toon ko fate banggue jeenaje taw kadi ko inniraɗe guerte de dora ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale leegal bitegal Yumbolo e toon noon teska toon kikiɗe hanki o ko suka gorko jarowo duuɓi sappo e jeetati ko sehilaɓe mum ɗiɗon jooɓi fittandu muɗum e kamɓe noon ɓe jaltini tigui ko laaɓi ɓe piimo kin laaɓi noon ɗaccanimo ha rutti e joomi ko ɗon tigui dadiɓe hettuɓe on fannuɓe dondi ɓandu makko nawimo toon to morgo omo tawe toon to cuuɗi cafriɗi biteɗi
Danteka ko wana dum ko non kambe dadi be mbawi fawde juude mabbe be ren wadde ngaldona badala ode sahalna de tawi e cuudi dumbirdi tonto leydi Sénégal odo hen subaka hande non on suka cankido jarano dubi sapoya jetati e jinan mako debbo holliri odo saha mo gonden ko Allah wadanno wadi gasi e kanyum ne weedi juuri mum faade laamu ngunde heftata bandu bim ngam wawde wiroyde duma ha joni tonto leydi Sénégal kedoren ma en kale odo hen tana musta badde tonto Kébémer e dum no wadi ko hanki jamma sanga 23h odo hen gorko kanko ne wayano ko nottoyade nyaldi diine e taw kadi nyaldi diine di won nottoyno dum jaafuɗon taw kadi ñalɗi diine ɗiwo nottoyno ɗum o nottoyno ɗiɗon ñalɗi diine ko nokku biyeteɗo Santa Dieynaba Seka o martan noon ɗon ɗo Kébémer ɗo ko ɗon tigui werla goto walla tan mbiyen bis goto yani e makko walla tan mbiyen darogal bis o yani makko ha ganduɗa to tawi bis o noon darogal ngal nde yani makko nde taaƴi tigui ko dande nde dande noon hoore nde no filtirni ma naati nder bis to ɓandu ndu ko ɗon tigui saami on chauffeur noon nde dartini bis mum nde ko ɗon tigui hocci kayitaji mum kala wadi e ladde ha hande yitaka kanko non o wiite ko Gola Ñang kanko Gola Ñang non o fettiyanke balngana taw kadi o fettano koye club biteɗo Barket hakkunde muɗume Dara oɗo ñalawma hande non o wirama toon to Kébémer kono noon dadiɓe nana jokki losku mumen gam yidde fawde juuri men e oɗo hen chauffeur siftinde o noon kanko oɗon chauffeur o dognano ko bis mawɗo no fewi bis o noon ene wanno weruji e sara he ko on wer tigui sengti dande oɗon taw kadi omo darino way tan kono daroɗe ɗeɓe laarita wonande werlaji garoji yeeso walla caggal kettude kaburuji mon e demgal Pulaar jaafoɗon kabruji men e ɗemgal Pulaar paren ko tonto leydi Mauritanie ko ɓuri teskede toon oɗo ñalawma hande ko garangal toon jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi taw kadi ko jagorgal ngal leydi Espagne kanko noon holli ɗum ko ambassade mo leydi Espagne gonɗo toon to Nouakchott kanko noon o holliri oɗo hen ngal ɗo jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi woni sababu jillu mum ko yurnitade ko fate banggue leɗe ndewani lawola ngam noon teskede oɗo saaha mo gonɗen ngam teskede oɗo saaha mo gonɗen e ɗan leɗe ndewani lawol koko ɓamti lawol iwde toon to Dakar faade toon to leydi Mauritanie faade toon to maaje kadɗe ɗe leydi Espagne kanko noon woni jillu makko ngam yidde yewtidde kay yogay ardiɓe laamuji leydi Sénégal kami laamu leydi Mauritanie beele ɗoɗo saaha mo gonɗen renoɓe maaje kadɗe ɗe ene mbawa toppitade maaje kadɗe ɗannotoɓe ɗan leɗe ndewani lawol beele ne natta ha joni tonto leydi Mauritanie kedoɗen ma en kaale hoorejo leydi Mauritanie tuma nde o jabɓi hoorejo leydi Sénégal tonto galle lamorgo ngo nde ɓe daari e yeeso jaydiyankoɓe kanko hoorejo leydi Mauritanie biyeteɗo Mohamed Ould Abdel Aziz o dañi sudde konngudi makko ngam hollirde oɗo dumuna mo gonɗen ɓooyata wonande kay pont ma waɗe hakkude Rosso Mauritanie kame Rosso Sénégal beele kadi ne newna yangara hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe wonande kadi ɓeena ittoɓe marchandise uji yogay leyɗele beele kadi ene newna yangara o holliri noon koppareje jonde batteɗe hen ɗe kala nana keɓlanani en jooɗi o holliri noon wonande kadi gollotoɓe hemɓe ko ɓesgu leydi Sénégal naɓe kame ɓesgu leydi Mauritanie naɓe beele kadi ene waɗanaɓe gartama ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale landa mbite ko PMC e ɓurkandirede Arc-en-Ciel kamɓe noon ɓe kolliri wonande oɗo saaha mo gonɗen ɓe dañi bel welto mawɗo no fewi taw kadi ardi kan landa ko biteɗo Blasse kamɓe noon ɓe kolliri beelema mabɓe no fewi wonande kay hoorejo leydi Sénégal kame hoorejo leydi Mauritanie joddade ɗumen ngam yurnitade caɗele leyɗele ɗiɗi ɗe kamɓe noon ne wonno goƴa mabɓe tigui rigui hono no leyɗele ɗiɗi ɗe mbawata joɗorade caggal kay miccadeɓe hitande 1990 ɗiɗo hen kareli musɗi bannoɗi woto battude tene kadi ɓe ñagaki ɗum gueno kamɓe noon wonaniɓe beele mawɗo no fewi tuma nde ɓe jaltini ngolɗo hen cimtol walla oɗo hen ɓatake ngam hollirde beele mabɓe faade hoorejo leydi Mauritanie kame hoorejo leydi Sénégal e tuma kay nde ɓe joddi ɓe jewtidi tene kadi toɓɓe gartoje gartama taw kadi ko cellal e jaam e kisal wonande hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha joni tonto leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaali jayde witende Mourweb kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay bateau ferima lanil taw kadi ko awoɓe toon to maaje Nouadhibou guel lanil noon nde ferande waɗi yimɓe tato wonnoɓe hen walla mbiyen yimɓe ɗiɗo wonnoɓe hen ne gawa ko ɓen tigui mbasi hen pittali mumen on bateau mawɗo noon
periɗo ngelon lanel kañumne ko lana mawka taw kadi ko awoka e kono noon hawde saaha mo gonden kay yitaka dadiɓe wonɓe toon toon wajibo nana jokki loskoji men gam wawde fawde juuɗe men e oɗo henna bato baɗɗo ngal ɗo henna baɗala ha joni tonto leydi Mauritanie kedorɗena ma en kaale jayde leydi Mauritanie witende tawariɓe koliri e wonande kay windiyanke ngana taw kadi ko defte arab dottiyanke kelme baɗo poemaji e taw kadi koye ɗemgal arab tene kadi balliɗo yimre jaam e gendi leydi Mauritanie e biteɗo akhbara hasim kanko akhbara hasim noon o mandira o windi defte kewɗe ne fewi taw kadi defte ɗe kala ene jangge e nder duuɗe ɗe leydi Mauritanie kanko noon o yalti aduna ñalawma hanke o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeegom e joyi taw kadi ko rafi dabɓo no fewi eɗen mbiya yo gueno yurmomo yaafomo ha joni toon to leydi Mauritanie kedoɗena ma en kaali jayde leydi Mauritanie witende Adrara info ɓe koliri wonande kay rewɓe wonɓe e nder Nouakchott banggue worgo kañumen ne jippima booli ñande aset kikiɗe nde e kamɓe noon ɓe jaltin tigui ko boluji mabɓe kame barmeji mabɓe aɓe jogui kudduji mabɓe aɓe junniti barmeji ɗi aɓe kolliri kay wonande barmeji mabɓe koko naati aljanna oɗo saaha mo gonɗen ɓe cagguinta ɓe ndefata caggal noon teskede wonande kay cogguji kame piriji kala koko ɓamti e nder leydi Mauritanie aɓe mbaɗi erango noon faade hoorejo leydi Mauritanie nde faabotoɓe oɗo saaha mo gonɗen so tawi noon cogguji ɗi gustaka tene kadi guuraka newnaka kamɓe kam ɗo ɓe payiɗo ala hen kala ko ɓuuri famnade ha joni toon to leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaali jayde leydi Mauritanie witende Adrara info e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo hen gorko biteɗo Machhud wulde Bila Khayri walla mbiyen Machhud wulde Bila Khayri taw kadi ko gardiɗo landa mbiyete ko APP e kamɓe noon ɓe kaɗama hanki wadde potital mabɓe e potital mabɓe ngal ɓe jinno wadde hanki kikiɗe toon to legal biyetengal Riyada gam huccidirde jaydiyankoɓe kamɓene haalde mette mabɓe jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi Mauritanie neli toon dadiɓe gam hadde ɓe wadde ngal ɗon potitala ha joni toon to leydi Mauritanie keɗoɗenoma en kaali jayde leydi Mauritanie witende al akhbar witende akhbar waɗani kamɓenen ɓe kolliri wonande kay aset jamma o e sukaɓe nogas yanoɓe yiloyade kanŋe toon to wiyete Tafrakh Zeyna ene tawe e nder tasiyasa toon noon soɗon teski ko nokku kaɗaɗo woni toon tigui ko gendarme ɓe dadiɓe ɓe kadi noon yimɓe hewɓe yetta toon gam yilade kanŋe e caggal nde ɗen sukaɓe nogas gujjiti naati toon gam yidde yilade kanŋe e ko toon tigui nde ɓe gasi gasɗe mabɓe ha lugguiɗi ko nden tigui gasɗe mabɓe ha oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe jiitaka kono kam oɗo saaha ne hollira e kamɓe kala ɓe duttima e joom mabɓe ɓeɗo hen sukaɓe nogas kala kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpede kumpitoɗen kala kumpitala humpitade ɓuuri humpede paɗen ko toon to leydi Mali Ismaila Boubé Mayga walla mbiyen Souleymani Boubé Mayga kam woni hoorejo jagorɗo e leydi ndi ñalawma hanki on o yeehi toon to mofti omo yahde sete timmuɗo o yeehi toon omo yahde jagorgal kalfinangal jangde leydi ndi omo yahde jagorgal kalfinangal kotki kam e jagorgal kalfinangal gueɗe nder leydi omo yeehi toon noon omo yahde sete timmuɗo no fewi gouverneur wuuro ngo jaɓɓimamo toon ko wona ɗum ko kadi ɓesgo mofti naɓe kala jaɓɓimom toon jaɓɓugal paayo dingal no fewi e kanko noon o hunima ɗo hennay balɗe daɓɓe maɓe neldu toon kene wona ujunnaje e taw kadi ko koniyankoɓe beele kadi nden ka e kisal ene wawa artude toon to falde mofti o holliri noon oɗo saaha mo gonɗen yidde makko wadde toon lycée technique ko fate banggue ndema e caggal noon teskede ɓesgu moftinaɓe guuri ko ndema kame gaynaka o holliri noon wonande kayma nden ka timmuka adde kame cuuɗi jangguirɗi hakkude douanza kame mofti tene kadi o holliri oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe kay ko wadde toon cuuɗi jangguirɗi ko fate banggue Qur'anil Karima o holliri oɗo saaha mo gonɗe noon kamɓe laamu ngu aɓe kebli kay ñande nogas e jeenaya e lewru juillet nder ndeɗo hen hitande ne hawra e alet ko nden tigui ɓe gummanto ko wiyete sumgoji e nder leydi ndi o holliri noon garangal makko toon arimo toon tigui ko yidde yurnade e caɗele guurat toon ɗe beele kadi kamɓe laamu ngu ɓe mbawa darade hen darde tindellanga ha joni keddorten ko toon to falde mofti toon to falde mofti toon ne kadi ko jango musgo waɗi toon e nokku biteɗo Dera ene wonde nokku biteɗo Kona hakkude Dara e Kona toon noon jango ngo waɗi tigui taw kadi ko pittol waɗano ɗon e pittol ngol noon ko pettoje gubbano ɗon
ɗen pettoje noon ɓe jinno tigi rullinde toon ko gouverneur mo motti biyeteɗo Sidi Alassane Touré kon tigi ɓe jinno rullinde hawre werla goɗɗo rewi ɗon kon tigi werla tati e ɗeɗon pettoje nde ɗen werla nde on werla noon fettide ɗen pettoje waɗi yimɓe joyo wasɓe en pittali mumen waɗi 17 neɗɗo gañiɓe hen taw kadi ko gañande musɗe no feewi ha joni tonto leydi Mali keddoroɗen ma en kaal e tonto leydi Mali keddoroɗen ma en kaal e wuuro wiite ma en kaal e wuuro wiite ma en kaal jafoɗen e wuuro wiitego ma en kal e wuro ma en kal e Ansogo noon wuro ne wiye Baza Hausa ene tawe e ndera falde Ansogo oɗo saha noon laamu ngu fuɗɗima toon ko wiite vaccination ngam safrude jawdi daridi ha tenti noon ko fate nayyi oɗo saha noon ɓe kolliri tuggan mañede jeenayyi nduɗo hen lewru ha fayanma ɗon e balɗe jeegom ɓe goni tigui koye wadde vacciné ko wiite nayyi oɗo saha noon aɓe tonggui kene fotonde ujunnaje ɗiɗi naggue ma vacciné toon kamɓe noon aɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe honɓe nder falde Ansogo ha tente nokku biteɗo Baza Hausa e yimɓe kala nde mbawata nottade oɗo hen vaccination e tene kadi vaccination jawdi ndi ma yirlo e nder leydi ndi kala caggal noon teskede oɗo saha so yonti ñaw ene heewi yillade jawdi daridi e nder leydi Mali ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale Baba Wuldu Cheikh maire mo Tarhila dahanoɗo kene wona joni balɗe sappo caggal noon jayde leydi Mali witende Mali acti hollirino e wonande kay ɓen dahanoɓe mo ɓe dañi tojje dande makko beddimo e ceene e kankone o ɗaccitama ñalawma hanki omo wuuri omo selli o dañi saktude konnguli makko e jayde leydi France wiyetende RFI o holliri e wonande kay yimɓe hewɓe kollirino warino o warama kono noon ko jaydeli tigui e wonande ɓen dahnoɓe ɓe dañini huccodirde jaydeli gam yide hulɓinde yoga yimɓe e wiide kay wonde o warama o weddama e ceene kono kankone o ɗaccitama oɗo sa omo tawe e galle makko e wuuro wiyetego Tarhil caggal mum noon o holliri hay commentaire goto o watta e ɗaccitede mo omo andi kam oɗo saha o ɗaccitama o arti e wuuro makko omona e nder galle makko omo wuuri omo selli ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaali accident musɗo baɗɗo ɗo hen subaka hande e nokku biteɗo Kuccela faade to nokku biteɗo Fanzana Kuccela Fanzana e faade e nder falde Ségou oɗo hen bis noon o wiyete ko Jara transporteur ko kanko tigui jolluno yimɓe omo iwno toon to Bamako omo fayi toon to Ségou nden waari ha o yetti nokku biteɗo Fanzana ko ɗon tigui o yiiɗi doublade camion goto on camion noon sali o iwrata ɗum ñaamo o iwrata ɗum nano e caggal noon nden o yiiɗi wawnude camion o gam doublade camion ko ɗon tigui o bukkodiri e camion o ko ɗon tigui kanko ɗon bis o waɗi tarlo mbir woni joɓɓi dewaɗi yimɓe tata noon mbasi en pittali mumen ko gañi ko ne heewi oɗe saaha mo gonɗen aɓe tawe e cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to Ségou e sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry oɗo subaka hande noon jangguinoɓe natani ko wiite hofgo juuɗe ha ganduɗa yogay sukaɓe yanoɓe janggoyde tawi ka école aji ɗi ko gudduɗi e dañi jippade booli ha tente legal bitegal Bambe to ko toon tigui ɓe mbawi jippade gam duppude ponoje e dow booli he ko wona ɗum ko noon caggal sumgoji bandu toon kene wona yontere fawde joni nana tan simtira seeɗa seeɗa no mbadon seeɗa seeɗa ni ha oɗe saaha mo gonɗen hay résultat goto taw suwa yaltude ha laaɓi ɓe kokkirta ko seeɗa seeɗa e kono noon ne teska kam guyka mawkani soomi e nder ɗiɗo hen sumgoji bannoɗi toon sen gewi toon to Guinée Conakry payen ko toon to leydi Cameroun toon to falde Angalfon ñalawma hanki o ko pelɓodiral musgal waɗi toon ha ganduɗa dadiɓe tatto mbasi toon pittali mumen maire wuuro witego Batimo maire wuuro witego Batimo ko kañum tigui tawa hankine duppa ne wedda e lawol ko wona ɗum kono ñalawma hanki o ko ñalawma tigui feet mawninde sukaɓe on fen noon hollirama wonande kay jamma o musique aji kewɗi mbaɗanoma gam teskede maire mo Batimo ma tawtore maire mo Batimo tawtoraka caggal dahedemo o duppa tigui o wedda taw kadi holli ɗum ko jayde leydi France witende AFP kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen toon to falde Angalfona woni toon tigui ko hirto lelo kuurel hirto lelo hay goto yaltata kala jaltuɗo dadiɓe ma mbaɗe mum kuure e jeygue caggal noon teskede kala saaha dadiɓe ko yimɓe tigui keewi yoɓade toon pittali mumen ha joni toon to leydi Cameroun keddoɗen ma en kaale Paul Biya jaraw duuɓi capanɗe jeetati e joyi ñalawma janggo tigui o waɗata manditare makko gam dañdemo duuɓi capanɗe jeetati e joyi e siftinde noon walla hamima leydi Cameroun ken wona duuɓi capanɗe tati e joyi oɗe dumunna kala jaydeli kewɗi bindoji ne jaltina wonande o sellani won wiɓe ni o yalti aduna ñalawma hanki o noon o yalti a yawa habride leydi Cameroun
omo waɗi costume niɓɓiɗɗo seeɗa omo waɗi karawat bleu kanko non o holliri oɗo saaha mo gonɗen omo weltini sukaɓe tene kadi omo yamiri sukaɓe yo mbat feet mumen ɓoyata tigui o yuɓɓina sumgoji taw koye nder leydi ndi e nder ndeɗa hen hitande o holliri noon ma wat ko wiyete emploi beele kadi sukaɓe mbawa dañde golle taw kadi ko golle ngarɗude e nder leydi Cameroun sen giwi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to leydi Gabon oɗo saaha mo gonɗen leydi Gabon ne heblo gam fayade sumgoji caggal noon teskede kene wona joni duuɓi ɗiɗi walla ni hitande fawde ɓe mbaɗani sumgoji ko fate banggue sarɗiyankoɓe e caggal noon teskede leydi ndi ne wanno ko fate banggue pooɗe ndure dawriyankagala kono ha oɗo saaha mo gonɗen lundiyanke biteɗo zamping jaɓani haaldude laamu ngo Cameroun ɓe koliri no gase jeetati lewru avril fandu so gueno haaji ko nden tigui ɓe juɓɓinta sumgoji ko fate sarɗiyankoɓe e nder leydi ndi kala sen giwi toon to leydi Gabon paɗen ko toon to leydi Égypte toon to Égypte ñalawma hanki o dadiɓe nawnoɓe toon to Sénaya mbaɗi toon loskoji mumen ha ganduɗa ɓe pelɓodir toon e jeeyaɓe fedde Daesh e witeɓe l'organisation état islamique ngal pelɓodiral noon kene wona nogas e jeetati taw kadi ko wat boniyanke dañi tigui warede hen kene fota wonde temedere e nogas e jeegom wat boniyanke jaggama hen oɗo saaha noon ɓe koliri laamu leydi Égypte koko dari darde tinde langa e gam rewidade kay wonande wat boniyankoɓe wonɓe toon e nder falde Sénay beele kay ene wawa mumtudeɓe ha laaɓa konngol meɗen mbaynigo musidɓe tedduɓe mbiɗen oɗo saaha mo gonɗen ko yimɓeɓe yooɓe mbattu hakkillaji mabɓe e duuɗe qur'anil karim e duuɗe ɗe sukaɓe janggoɓe hemɓe ɓe mbawa heblede taw kadi ko hebloji moƴƴi no fewi so tawi ɓe mbawi qur'ana ɓe mbawi saria wonda e heblo ɓe mbawa ɗemɗe kala ɓe mbawa wittoji ɓe mbasa daɗede caggal on joomum wasa tan janggude gayna ɗanno gam yidde dañoyde jawdi aduna tawa kadi wonti ko janggi ko ma wuur hen tawa kadi tampani kabruji mena ɗemgal pular garande oɗo ñalawma hande ɗum ɗo nokko min tonganno hen e jolam jaɓeri fonna wonde ko haali Abouba ñalawma janggo ma waranene kabruji mene ɗemgal pular enen so gueno haaji ma en garo e kabruji mene ɗemgal pular alarba so gueno haaji musidɓe tedduɓe kettuki malaki jaam yo jamal hiranena